min ɓuri yewndema hakkude ma Allah wata wat min ɓuri yewndema wallay yaram boni kadi dañi boni waram ha jam ande waɗa wara hoore ma e yiyani kam Allah wona ɗum garta hay neɗɗo min ko jimmami ko mi haalanma so waɗama e avion yata eske Allah eske aw ɗoyam arde kaɓa ɓorde waare waare maɗe kaɓa so ari so ari tawata ɗo ko hayre no mi ittan ɗum ha Allah jaɓi so ari tan yo juuɗe maɗe gon lamset sa fawi hen nan leeɓi ɗi jaa ala probléme jarama il fatma joni joni ok ok nayi Amisco bismillah Allah ha yow gilam mbiɗa ɗiɗi kam a yewni kam ƴeew asaman o hettiri ko less leydi ndi hetti dow Allah em weltade mi uddido frigo n jolmi hen beele mbiɗe ɓuuɓe seeɗa nguleki cikka monɗmi ko volga anno e ma selli ɗum mbaɗɗa yo wadde yondere ha wuruna ine aljanna eskey ɗum ɗo aljannas annos ha maro iphone am kiɗɗo d'accord ɓesibima ya change nam moom non accon ko Dubai e komi gannuɗo yaade Dubai ɗeɗo balɗe so Allah jaaɓi somi yeehi tan dernier marque on wiyete ko Icatel dernier prix o ko Icatel mais ɓe mbaɗata e makko joni ɓe mbaɗi modification vrai o e Icatel o ɓe mbaɗata ngo basir Itel aɗa andi Icatel ko resi debbo quoi aw nenam no digam ni yami ha nenam no digam yumma ok ɗum noon joni ɓe mbaɗiran tan noon nene waɗa yejjidde joni hollen fatawata tan aɗa andi ɗum ɗo 0 heure tawan yimiraɓe naati zéro heure kay kono noon so mayri joni waare ma nde yomi tawa lawɓinde par ce que en kaldunden ko a waɗani ɗum saɗa ara rato galle mum gaddanagam ala woni ɗo somo fawi waddema bisu aɗa andi waare ma nde ɗe ñaawi ala wondi aɗa foti labde ɗum laare kayni joni kay mi yehi galle ma yaa galle 0 heure enen 0 heure inchallah Allo, wala. Lalu, benar paten joni bani. Ala, kirja mo hewan mundur sambil kita kamu kapan? Lana min nojuma ala e bamde ina ko hollu wona dam den nenam ni kaldumen non so noddima ka asaka baɗo kiɓe pippinam ɓura pippitani kam ko gonga wallay ko battita nenam ni bi sornomi yalta ko ɗum non waddana desinomi waɗino kam ɗo ha ɓursi quoi wallahi sabi batti ɗum de sona ɗum kay sa noddi kam min hani hattu law kono mais gonon koye sornade min sona ɗum min mi desini wadde 2 heures de sara mais mi desini ya ruttitade noon par ce que neɗɗo so noddima ala anni waɗa waddi suuɗe sa non fani ala probléme fami ala après jamma mi ɗiɗi jiiɗen jamma inchallah jamma jamma miɗa heɓa yaltude i ha non miɗo paɗɗoma jamma de joni min waɗi min koɗo jamma o waɗa waɗ ɗum série hani mi artana gara jamma 20 heures tawa ari ɗum noon kala wawa wonde wala après
Boy, ça va? Ada ini kan? Masya Allah. Nyala mau non? Ngori deh mah. Wallahi. Tahu di sanke. Ngori tahu di kiasan dari asli mau jangan verma. Pamanta. O time jomi nen jigi dawle programme ngol. Affaire programme ji dawle. Mi horam sangol ko yaade kan. Galan gonda yaade. Dino wadde yanda wala ko bari aussi an warma min garu anji no mi. Wallahi hajam tiito tan wonno ma. Wayno hulu men. An dawle de programme mi waddi furu yesner. Nan hajam ne wujuna. Ajman wujuna inoga. Ma monto mo bukiri do. Haru mun hede. Nyan magas bukiri montor ma. Gina do do. Kurani do. No wallahi angay. Kan leer wala aljanna an ujinaji nogas haysa wada ujinaji nogas ya par problème no wadde wonda kedele ona ujinaji nogas bira mina do buren ngam ujinaji nogas ada buren ngam ganna ay grando didi ba buren ngam do geddi alla cenu pour pa bakani dani pour bidi yangi no mi fali jangi be so ari bon do be on ngara non ko rebo no ges nuru jenga donc di partenaire to no wonda problème ko sal jebi après mami on rappelle non boy labi min ara joni ko bonum tawne no en labi da min notuma biya ko non wona notu dem ok jona la problème wadu so mari mira mon nodo mala bu sala jabi mais affaire uñay no la degam to ngi joni mami ndar wadde purement wat prepare doy futurole non do après 20h taw ko famille 17h wondo do 17h ngonden 18h pita mi ara non 20h taw yam ton to mi jitin ko comme mi fondaro do wol mo pour min jité do quoi après so mari tan mami nodu ka famille ok problème mala badi non je t'aime moi aussi mashallah ko bari sawari la ilaha illallah da ko poda je fera poda ba mi mala Gabra jimen metti ko ni men duma hame maya wana garba ma apelam lo ko do ni wa haramun lo parce que ni la hono dero kene ay min kali affaire kalis ni anda ali kari ala ko franchement mau tahun lo Juni insyaallah. Halo? Bama sa apela. Aku wonto ya mi do ma plusieurs fois ba man apela wala yaram de ko. No wolum ya. Ko golle ngonno ko nena mi dino rango ko mari. Golle golle. Franchement so mi noddi ma hay jaw ba ma apela kat appel jomire do ma sali bandar hala kam bido. Ankar wala ciku sa tikki mo jani. Ata kam tikudi wol wada tikku war fere ngara kay jojjon. Afami. Werte way. Tawudi tan kewno. No mi haldra ma acca mi jeej parce que mi sora plage noddi man Yang kadi ko golle ngon ko dum wari. 5 4 appel mi noddi ma 4 appel asu ko golle gonda kay ar wa mo kila lay bipira kam biya ko waral ko golle ngon wala ma wawa dum Mi way wonda akal fam ko affaire digge mo kalam la ko Paman, an mi da tika sa tikita mo yana ya. Tikalam sa angal. Bawon gidam jadi da fetero fitan da war tikusa. Aga jalan nam sa mi jal korna affaire dum ko kaluma mi affaire andi sono affaire kaliso hol waddo ko nyama gaso. Na kalistan. Kalistan. Dum rendin tamen. Doko. Andi mi hidma. Gazi fere ko war fere. No e kay 20h yo kalso arba parce que ada so yam gitu nyimi gitu o jigini ko nder 20h war kalso kalso noddi ma kalso Problème ala faani ala pour jona après jamma mi ar joni kay mi no nedde après gadda affaire ta kam do quoi merci Sili
Ay, ko wala to. Alili dun sa din. Golle. Oh. Mun problème ono. Ono no dam bion ko golle men gonno. Ko golle min gonno ke. Me an no. Telephone iPhone bin mama. Telephone iPhone yande hawre tella. Mais warno commande telephone iPhone. Mawnam ne France. Ene neldan no kam do ene neldan no kam telephone iPhone. So ari mokuma wona problème. Min andi kam tangor rati dedi mi sa yidi kam kala ko da mi wadam. Mashallah. Bogong wala. Mi da funte de. Wala ani gidir dangam ni. Gidir mano mbubu gidir ko sam manda sa faani. Te mi gire mare tan gire jam de natan ko. Ni ay mo sa. Cha. Ya, jom mo. Sudah. Sekarang dia udah share. Ele malah saya juga. Jual telepon. Membuat fair munan. Insyaallah. Oke. Pari. Dar after semua, dar apply ini. Seng appel foto ko golle. Mara golle nga sara asu golle ngonda wa waddi ni bipa kam biya kar mom nge gol ko ser habi gerando. Non. Parce que on ando gono gollo watti 3 fois jomi nodde asara golle ka dum tan biya kam kar ko gollo ngol man dum wawon. Donc affaire lenu telepon nena boni war fer mbiya iPhone o aranga telepon mo boni comment de jour imam malla ko kedde hando malla ndara sona kedde hando asu do jango 10h to addi toujours ba madame do portable ya jango salide so addi madama ok Fatuma ne muddu to affaire ne pari ok affaire jamu ono nan de geramo ala ko kedo andena buri bon ataya kam siki mashallah so tete kengulino burno sabot ataya mere way so dumbe acunum boy ni aljanna tawmi ni mammi ton vérifier jaltum gartum to adun do to kuni gardo hormu tawmi amidan gayno mbadu makko ni rewbe huruna ni saba mine mak ungel bolit nomugel basale ha mburu ha minus ha wade coupes afam joni tiagano joni ri tudum parce que mi dandi ay Allah ko mino buri yidde o mi ko bambe bo telephone iPhone telephone iPhone ha ala mo mbawdi ni jotondirde aduna mi itta o don telephone mi wadana dum ciagal makko telephone iPhone no ka gorko apari ay fitanandu adu bori mata adandi fitanandu minum hali on bimum buran gam giram be do di buran gam be do wadi elno no tay mo rene batum buran gam giram do di dum tan bamel fero tay min poti o wi manda moni ko atel way wa aliou bay sek roche famille war boni o tremendo hedo ginnaji noga so namdi gam no complet pour business ni pour les malades del ngalayna bimu ya noto mamad dama ñort nam ngolon boya mo kay wawa ok tellement ka segi do kango to rado mo wara loof
Funduma boy mari bon rondo. O mona jori tan mi merci. Wana imora. OK, merci beaucoup. A Paris. No boy mi Paris go hal ko dida do dima. Mamad. Fom bira do hoki Kajao. Kaja. Kaja ay fom bira sorio. Ay fom mi jigi mar galla men sar. Afunta boy. An galma no ga sidde. Galma no ga sidde. Ay babbo ngorbo mojo choru. E mbaro humi galla. O yimu don za anga to dero udina nyoga go complet mbada. Gesner ay muta ko don. Ay ami ganda do hal muno sek. Amano Oro na ni beta. Manda urun ay ni mandi sa huru ay mira horma o. Bukalam no hal mumbe. Ko ko gurmi yid. No sa yidi dum jujun. No tamu jujun ngarno ko joro do no jode do ngarno jujun bakam. Yami soro point. Dugul fi damal. Ngal jabji wona mo. Anu? Ngal fokko mbar. Am water to ame parasa men jujun. Apari kam tan fo no dabe ngara be joro do kay be kanu To ari so boda tokku mu nyamo. param ham gen yalu wawa le soklu ma jujun parasa men do josa yam Halo Kajar Wanda Oke, war sarang kalau tuh akan palasan. Dulu juga. Juga juga. Anda funda menin, negara negara juga. So wodi woni gon parce que hande aduno kala ko ya wadi yeddinaki ko jiida e ko ayani ko nanda e ka nana no mbarunden ni yo ɓurdon yumma e baaba Allah jeni inchallah manda problem Wala ko. Jam. Bebe. e jam Ami. Ini dah ini. bon Wanda ini aminon. ana anda gamino Ini anda sendiri. Ini kai. Mandang gula, mandai pada mana tu? Right? Cek. no orodo ya ayo wongam nin ete fitandam Aku nunggu gimana? Mana aku mungkin mana? ko wiya Waktu jalan kaca bero hal lagi kalah di mana empor. no fufur haroyto Kona kaja. Aja. Radio ramai. Jadi mang kaca bero. Darah apa? Mama lo. iPhone popular iPhone om yera bi jadi. iPhone na bhala dum. Mana sar. Jadi ma noga si de. boy mi wona mi hite hege ami mo gam hite hege Oro Mana la da wala ni he borto. Silam. Allah mengal ana wa haddi Ni de ma di wer. Bebe. ne Acu bera bebe. jabane Allah wadi fo ya daw ko duran en nanya modo wade parce que inna ma woni yeso darani gidi Umare no ni nyama kali se di mon tan. Ni ko mi gira. Ni nyama kali si mon tan. Apre ha. aduna yeso monna Zaman darah ni. monke wa mo ga ha ko mbaron ledo Bye bye. hal fulare ne biyo ko woni lahal fu ma juude yeso inna mari kala ko wawi hedde mo ko tawangal aduna ko kadi ala fo ko ari heddade ko weli gasi ko metti gasi non Allah baɗɗo ndani yo fawi men ɗum ɗo jabre mo raɓiɗinde haala a faami neɗɗo ko wawi dañde fof koye nder yimɓe dañata a faami arsugaji men woni ngala hen min kam hay hunde ñamade min non min wona ano nga joni hedde miijo ma wona min ujunnaji nogas c'est bon non min joni c'est bon quoi mbaltorɗa muñal nini ala no inchallah yiddeni muusi mais Allah ko woni gonga parce que min non hokkude ami fof ko ɓurno tidde aduna parce que ñemtimmi ko heɓi kam ngo kadi ko hono ɗum kadi addi men enen fof saabi ɗum ko gilli aduna tagira
en ɓuri kangen ɓuri kalis ami jam fo kam kalɗaɗo dewgal yani yaade ɓeɗo sukaɓe min hay goto yiyatamin wadde ɓeɗo poɗe nduure woni yeeso darani guite ka so Allah jaaɓi o yiitama guite makko ɗiɗi quoi ça va ale mais kam mi wondane mette mum seeɗa quoi